te an lan do ala gorko min ma ala jam e après kodde kosam kay so ngirtudiram ra pour yere an ko dim kalta kalta ko wonti ma kala dim kala mi ko haala aissa ala nanti o haaju ha ala nanti o haa hatta mi nanta de mako ko woni hatta mi nanta de mako woni sa yi dum yida mo na ka sa ko no wara ko mi kanko mi waawu yida kam ay an ko hore man jidda few nan ni majjani ma sabu hay nyandan de milma e makko gonda ko e halde halulaji ma pa ma non dum don webat an wona an tan yidi jam an ya wonda ada wonte jeena bu suba fo ya hunsu sahal la ma ada uf yo min kadi hay to min pati pufta kadi ya min pufta dum na wala ha jam o non kol sugar debbo goto mo gondumi to galle amen to wa ala gorko min mi ala debbo mbodo yidi mo non ha don wayi had kono somi faye mako tan o jandilami wala somi halimo hala yidam o salo mi sammi to mi sammi les mi ronki bi mi non yomi ardo to ma bele ene wodo ko pew non da kam wala wodo ko badan da kam bele hagilla mako ene artayam mam tatto de hunde sayi ngay bala tofa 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 me bahi woni kosam woni mew an andida bada hen chondindi bada fer ho yarum kondo yaridum ha mo re ma so Allah jabi ha inshallah dum kam sadani kanko ko sigilam kala ko so mi ummi mi jere mi arti kala ko gaddumi ko mino makko kewi rendudu dum dum kam yarnu dum hunde ti dani so mi addi tan so mi fewni o yarat sali jemi ko mi yarno subabe da ngar do rom ko gol bonna dagal mi re laade mi mi meda yidu ko dum ha na ko kay ko ma ya ko woni haji ko ko na ala ko ko to mum ya alhamdu alham ka hal ko woni asi hala ta ko do ko le do haa isa ti soora subabe bi dam gaduni yalla ko ma ngenda so tey ko ko wala mi hore hay ni kay sere mi nam no ma woni haaju mabbe dum ko fessi ni be dum ha bi ma hay ni sere mi nam no ma ko mattande do hayre glace kor ar woni gorko modo kellifar ar biyo non ar na hori ni e ko nam ni kan ana dem ni kay bi ngonde ngam ameri de debbo re hore ha lewru may ko gondude ngam ko gondude ngam eh wana on ko allo hokkon ngam eh ni no ko ni hokko horam ngam ko hay ko ci ko ni wana on ko ci di jab kono wala hay ya ni mo re ngam ni mo re ngam o dum ne len de go ndé ko tufam gollo be wadde der wono ko dam ko ngarti eh ko mi jarno tan ha re dum ni ha wi tab bi dawo do kas bu ni ra goddol ma eh fo nam do mere na ni jagg se do yenna eh mere na tinno yar hen e dem gonte welte ja yeri dam tan ma a certe dum gule eh jara ay mo ji jara Mais andamu kangadum jaddum dai mono nyo soye makko mono nyo an yali ci bundo yari yalla dabore o onorde yawan haydar ya gila wuro ndar akunda ben haydar o yawan mamudi he ah alto pada ngandam haa ndaguda do no woni he ar jage rangal de neddo biya to jagum bimi ya rewdo do nawtatam an do tam fonda da darade njerjaamo ya uda bafal biada rewe mako an mata wonko njidda mako goddo ya ko njidam me mako ala fewani hakkunde ala fewani ala wonko njidda ala ano
ko haalugo kay ko
bere anda yari du kalna wande bi mi ko tuba jogi galle ma wor ko nuko da ma mamoudou sey yam an mi walluma mamoudou an mamoudou na ko mumbi te yo ko dalil uy ko dalil te wallah wallah ba ko jamu ko ko ya Salari Muhammad wala li Muhammad sikka darman mi darman ko sikki mi dafa sakki mi ni wena sakki dawta makari sikketna bulani bulu men sikka darman mi darman sikki mi dafa sakki li wena sakki dawta makari sikketna bulani bulu mur dengru pito churma dogna ta fegi so jiri ponne yana nga sumuran suito hor Salari Muhammad wala li Muhammad sikka darman mi Mijer darman sikki dafa sakki yeyna so ati jamta mo kalawim sikki tuna bulal hin an amadu o e wala do nan amadu won ko mocci dema o mocci gam am jomba ya bocca man min ji da nyam amadu min ji da jam bi ba mocca bi ba mocca mamadu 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 alko mem numa bi jambur alko mem numa bi mocca bi woro ya ha man bawda mocci da ara bi ba mocca mocci min ya ba mocca am do mocci dum men Odo mamu giri ko mi tugulen o wuji wuta mo nabi serno ligi kam mi wona gujju nyene fo non ko saha sa fo ene atayam Mamoud, an hokum jumno da soudi janam hokum jumno da soudi janam mamoudou do problème tawul o tawma do joni wonto do problème ha hokum jaba ha do soudi janam ha o yelti wallahi so tawino mo do mo nang do la kat ya adam ni djim ci mako or ci mako or eh joni do sel eh do dinam Je ne sais pas.
pire mon hache que bon mon lam odo kala ko bule galle ko buni odo sigil mo ko an dum an ko sede ganduda hen kala ko bune galle gido um do don hay neena makko ni jam min lilim wayli nay wayli mo wanam ko bila ko an kay joni ko bangi bondo gonde aladi o fay bu wana baylu gongolde ay odo ko bida ko ko gong parce que ngandata ko ko neddo bondo so ari do lowat jom lowa jom lowa jom ha jom bi tab so ari do tan yani jom sans sa wayno marudi ni ko na souci de jom wal sorat min an ke ko andi sa souci min so som yittimi joni ko do makko janami ko hen de ker sam yadi sa nande souci saw ya do saw ndu min mi wada mo provoke ya do saw ma ko ya do saw al hajuna dan do jodi ha abu han ma yare hajuma hol ko wonta do e galle ya ko woni ma madam do e galle ba dan do e galle wal jom ngarda jawdi jom ala do han ma yat ko jom padan yo haw ara wal ko bonen jidda ya ko bonen jidda bonen jidda a bonen jidda bonen mun jidda da non bonen burdudum ma taw dum ba eh umma bi mi umma ngata galle ala la han wal umma ngata galle o bi ko min ko nyala yattu galle o yattu galle min ko nyala yattu ga Mamu, Ham ana ternita koyde mane marlambe hay wetaani tabbina bi lokati kulal ko woni eh halan dum adan ko kali o gudel anje dum ko dum gudel o ko wonti kam gudel hol ko jeyani gudel be jaabudel de be jaabudel war toñam joni subata law jonon njilto non ko jon anti leere wi non opa ko likid nenam mono ko likid nenam ha ti mamoud o do butel to onani nenam o liggidum o liggi kam o dati o dum done e taronde tonto yum butelo ne dum towda butelo tonto yum butelo kany mon do yete yume yi gay butelo an ka chukulen o do butel o mel 60000 jarat 60000 te odo burdel ba tan o mo woni do ay galle he mamoudou ni jogi mo kala ne ndugduda e mamoudou fama e bata gonga ko mamoudou hokkete gonga heno liggi nena wona non bi man ala o wona liggey o wona liggey adana na kijiriki o ko burdel kijiriki ji won do o o sa si suba ko fof ada siwa kas ada yara dole warbe nayo an ko dum jogota ko dum tagi kay ko dum tagi mamoudou so wiama o memi tan yuma wiene na wiimbe lakar yoni ko o burtel tagi dum de o ba de tan dugal wodo ser ndat mamoudou yuma tan ko mayde o burtel ko bondo double dose wondo o gorko kay badin lutti jogad ni hala kasi kala mo nanguda so certa ma kay gasi mina nandi gasi no hedo tan min ko hakkunde dawani anandi kam ni halni marata mi mam nani handi gasi ngal wono nda ko dum te o burirde sa sernani moy mamoud o burir ko bondo ma mamoudou non man dajita ala
mi andar mamudun jogi o do sécurité do ledde ko bonde o burir kay ba tarum lutti wonde do kam ko yaayima bi man ko maydo san serno sab gudduma la dum kam sa yidi poftuna hankadi horema poftil horema de burir kam wona non ala wa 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 si non ngopum dum to taru do mi ko me majjiraabe be yiido dadi majjira butel dabbo ene wadi ledde balen ko dum je majjiraani butel dabbo ene wadi ledde balen butel mun jino wona dabbo kadi on wona ledde balen do wona ya adina mi butel mo waawi yiide fo addan min sabu Allah on ko butel juddu se kadi ledde gonde helde ben ko ledde ko madin jiyan non ya adina mi ala on burel wawa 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 addudu non sabu on burel nanay jungu jom ko jom nandur don ni no ala juudo amol jone wana ko jom an burel ma woni holko safa dum mo tan wonde dum ko wonde ma ko safa rek ko no pimnir dani on burel kay ma an on burel kam a halani de an on burel sabu Allah adani burel ya de burel wallahi an sare na timbe ko fa jom ka sai an ngara ay sour asal munani te ngara ta bata traxende sour asa tay o hiddi bolum mbata ay asata he arandu kalandu man hala ke kam waaw butelo do natfu ay yaltidu tatam butelo dum won ho kalandu hala ke kam waaw an butel anti wala wajal mangal je butelo ko way hen wonde fuf butelo yo yaltu bi butelo yaltar amadu ala way yaltidi butelo wala waaw kanke horno so erreur heptam butelo ana so ayi ma tutu butelo bimi ay ma lay butelo ana so ayi ma tutu butelo ako jadi ka butelo jana ay ray ma la hendi dum butelo yo aran butelo musi ide butelo barke sheikh umar al-kuti wutal butelo yalta barke sheikh so aran butelo yalta ana ko dum bida non bi cer mamudu na ma la ma andu ko gonda ko hande ma la ko min hokuma hande min ayima way laal wala mi halino ma hala butelo wono butel baade tan yita ban wona fay jam ban wona fay jam ko butelo jogi na fani raw yow na dum am jor kay jam jehet bobal o do ciow hejjata do jehet bobal tab tawentul hande gam parde o butel ko yita ko be keban noko dum ma ko heban noko ko dum na tebdu dum laani oy ko magara do holma butel yo ko tot yaltu butel on butel butel di bat ledde balen ko to won wala sul butel man te arutto ha toye lada ha do koy dam de tutma butel man sulum ala yam ya ha jom mokuma doye ar gidi darda to an lada do neri daro ngal daro do gidim saha meda haade gallo en wade wala jona ar gila merna ko meon yo dawo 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 ar ar no an am bor tambe no lo ala ke ta bude lo de wala mi won lawo galle galle ba min je mera saha je som halim do ko mo le gallo to mi bare ni maron ko mo ma jiru dum ni tan je waran jam dum do amen dal jam so haari chaldo ko haali non gal won haa ni do non ses ngey dum ko yi am ko dum fodi wonte antal fur jogal do ko ngol fur gol fodi jogal do ko ngol ko wona am anti gal urte mi do da wala e go do dum ma il faut pas nam to ma do lo na de nan halo il faut pas nam do le mutine ko ngowu da ma ko arin ko hekka gas don ketta ta amad le mo ngi ngare he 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 ta
Nene, petit bouteau de l'eau est tout le monde. D'un bouteau. Est-ce que vous avez un bouteau de l'eau? Comme tu as des bouteilles, tu as des bouteilles.